Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayawu Piddi TV bisimilla mon e roɓindu jayndeli moɗon ko wiide on tan bisimilla mon e subaka altine oɗo dañde weltare kadi huccidde e moɗon nomin kuccidirta e mon subaka foof oɗon gonde bani mon debbo Aissata Ndiaye hande noon banam gorko Amadou Moussa artani taw kono ko banam gorko Oumar Ba jaadeten e nder roɓindu jayndeli meɗen hande kala ko jayndeli ɗi tongi so Allahu lamɗo jaaɓi ko Oumar Ba haalanta en ɗum. Oumar bisimilla ma. Aissata Ndiaye salminama weltanama yeɓoɓe Ayaw habdirde Pindi TV mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. No mbaɗuɗa Oumar? Min jetti Allah no fewi ko yettere Allah gongani hay sinno nokkuji saha o no huuli seeɗa mais kam 11h. Noon tigi ina huuli seeɗa kono ko noon hayso toɓi Dakar kam ene wonde nguleji gandane ine hawni seeɗa wadde noon Oumar en garati l'observateur somi wima Amadou noon hande hoto allez l'observateur jayde l'observateur nani arti hande ko e wiyete en politique walla ko wiyete hono maggalde Touba e kolliri ko ganduɗa hoorema ɗo e Dakar walla ɗo e nder Dakar hono Mimi Touré kanko ganduɗa hoorema kanko woni président commission économique sociale et environnementale omo heɓidi oɗo saaha gam wonde ɗo debbo gadiɗo wonde présidente de la république du Sénégal. En garate Vox Populi eyi jayde Vox Populi no mbiɗa ni kañumne ha joni arti koko wiyete maggalde Touba ɓe kolliri ko maggalde Touba ine waɗe ɗo henne ene yuɓɓine ɗo e nder Dakar e nokkuji kewɗi e nder nokkuji kala to mbawɗa yaade e nder Dakar ma taw toon hono almuɓe Serigne Touba ene daari lan ene defa defuji baɗɗi fayida ene dokka yimɓe ndiyam ñamde ene jara ene prépare ɗum ko wiyete heɓugal woni maggalde Touba poɗɗo wadde ɓawo janggo toon to Touba. noon tigi aɓe guinnira ɗum safar wadde en garate Le Quotidien jayde Le Quotidien kañumne arti ko wiyete renouvellement de bureau de l'Assemblée nationale ɗum noon foti wadde ko hande toon to Assemblée nationale ɓe kolliri noon ko biyeteɗo Aymérou Gningue kanko noon so renaki mo ummoɗo wonnoɗo walla hono biyeteɗo Cheikh Mbacké. Le Soleil jayde gendire Le Soleil kañumne arti ko wiyete hono wostodiral walla waylude hono monnaie nationale biyeteɗo franc CFA ime garta ɗum wiyete ko ECO ɓe kolliri noon ɗum ko caggal nde ministre des finances toon to France ɓemmi ko ngol wi so tawi woni dirigeant ji walla ardiɓe leyɗele Afrique pelliti sans ude walla waylude ɗum ɗo en franc CFA ene garta ECO ko ɗum ɗon ko haaju mumen so dari pelliti lantal ma ɗum won. jayde Les Échos jayde Les Échos ɓe garti kamɓen ko wiyete amnesty woni caggal nde maître Abdoulaye Wade gonnoɗo président de la république du Sénégal guila hitande ujunnaji ɗiɗi ha hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e ɗiɗi kanko noon ɗo yaaduno toon to palais présidentiel gam hawrodirde e président Macky Sall e kolliri noon hono biyeteɗo Abdou Mbow kañum woni joguiɗo konngol woni dewɗo hen e joguiɗo konngol woni poste parole adjoint de l'APR o wi noon ko oɗo saaha woni yaafade hono Karim Wade ɓi Abdoulaye Wade o wona ɗum ɗon yimɓe payi oɗo saaha. jayde coftal ɓalli stade jayde coftal ɓalli ko kañum tigui mbasodirtoɗen kañum noon arti ko ganduɗa hoorema ko oɗo woni hono biyeteɗo Sadio Mané kanko noon o artiri o wi sinno ko sagu makko taw ganduɗa hoorema omo jeeye e ɓurɓe wonde équipe walla ɓurɓe wonde haralleɓe équipe type mo aduna o foof. eyi ko jayde stade uddata roɓindu jayndeli meɗen Oumar Ba Allah jarama en garatane e ɓoore wonde woni yette ɗum ko ganduɗa kañum woni gueɗe rendo walla mbiyen fait divers gueɗe rendo noon hande yahata ko to Médina saabu ganda hanki won musiba dañɗo toon yete galle mo ganduɗa koko yani ha tan neɗɗo goto wasi hen fittandu muɗum e kadi tatoɓe ganduɗa dañi hen gañandeli ɗiɗoɓe ko gañandeli musɗi gondi oɗo saaha ɗum ɗon noon saabi gonɗo toon maire gardiɗo oɗon diwan ena wiye tan e inde Bamba Fall o noddi erago laamu noɓe mbatta haaɓe nangane saabu ne waɗi galleji ganduɗa ko tolne 60 walla ko ɓuuri ɗum ɓe mbaɗino ɗum signalé laamu gam tan noɓe daroto ɗeɗon galleji liɓe haade yande saabu so yani ne waɗi galleji ganduɗa nane sara muɗum tiɗani ko wayno barak ene ko way noon saabu so yani hen ne wawi addude musibbaji e jeeyaji ɗum noon wi ko kala nde o fini hakkille mum ko deƴata ɗum ko konngudi Bamba Fall ɗum noon yo laamu tan nangalɓe he wallitɓe hen ɗiɗon galleji ƴeewa no liɓira haade jibinde musibbaji Oumar
ɗi ɗon galleji noon ne heewi ƴewtidede e nder Dakar galleji ganduɗa tittani walla noon e lawol yante eyi Aissata Ndiaye ko mbiɗa ko noon ko arti ko fof ko holli ɗum ko artude e jayde wiyetede vox populi kañum e hoore mum yaltini oɗon hanki woni caggal toon to Médina wonde huɓere nde yani woni yummiraɗo goto ne yaari e duuɓi 50 eko fayi e rutti e joomum e yante kadi sukaɓe ma won yimɓe nayogañiɓe o ɗum ɗon fof en mbiya kam yo Allah yimomo yaafon kadi eɗen ñaago Allah kadi nde jayaji mbaɗi kaɗata ɗo e nder leydi Sénégal bon ko ɗum noon noon ko ganduɗa hoore ma eɗen mbawi wiide responsabilité o ko artata koye ardiɓe leydi Sénégal par ce que sen ƴeewi neɗo kaali ni walla ganduɗa hoore ma mairie walla ganduɗa hoore ma e mairie kañum wawa jogade ganduɗa hoore ma pellital walla kalis wawde change galleji walla yandinde galleji oɗo saaha noon ko autorité ji walla préfet kañum foti wadde arrêté yaltina hollan yimɓe kala galle ganduɗa hoore ma ko wayli ko daari bonde walla woni ko e ko wiyete délabrage ko daari yande quoi natti fewde ɓe ƴeewa hadde hen yimɓe hodde hen par ce que kadi wona e galleji tan oɗo saaha ko eɗen teska ɗum e jamaji e école aji e kuuɓeji yimɓe koori kadi sen ƴeewi zone Médina o ganduɗa hoore ma ne heewi yimɓe won toon waɗi danse yimɓe fof woni son étudiant par ce que ɗon ne ɓalli milieu ganduɗa ma universitaire yimɓe hewɓe ne gara ɗon ne jippoɗon ne kadi ne ɓalli ko wiyete Dakar walla toon to marché Tilène on saaha noon yimɓe ne gara toon ne kottono no feewi ɗum waɗi sahaji noon il faut ko laamu ngu darollan gam wawde kala galle mbaɗo ni itta ɗum change par ce que so tawi neɗɗo ne yaaha e maaha ko wiyete galle on jogo wiyete autorisation de construction e nder autorisation de construction hay sinno kañum ni ne andi galle o no foti duuɓi wawi wuurde so tawi kañum fellitani change de galle o ko mairie o walla ganduɗa hoorema toppitiɓe ngal golla autorisation de construction ko ɓen poti arde jetto galle o mbiyam an galle ma ko yonti kappu mum ko timmi il faut ko galle o wayle natta hoɗede guila yanani par ce que galle ko wayni so waɗi yimɓe ne maaya hen sukaɓe ne gaño hen kadi ɗo teska oɗo ko neɗɗo goto joninoɗo e bawal galle mum so tawi wonino e jamma joni tawi yimɓe fof ɗani walla wonino e ñalawma tawi yimɓe jaaha gartade wawa addude probléme aji goɗɗi wawi ɓuuri ɗon en mbi tan ganduɗa hoorema ko oɗo waɗi l'appel lancé ɗo woni Bamba Fall maire Médina o wiide laamu arata wallata ɓe ɗum joni ɗum no feewi kankonne o foti darade ko wiyete sensibilisation hirjinde yimɓeɓe kala neɗɗo joguiɗo galle ganduɗa hoorema ne hoɗa ene daari bonde wasa pentirde ɗum par ce que en jii ɗo e leydi Sénégal ɗo e Dakar yimɓe mbaɗata ko politique goto ganduɗa so yeehi ha galle o daari bonde gara pentira nder école sa yi ɗum cikka ko galle kesso gara koɗa hen taw galle oɗo wonno ko wuuri hede duuɓi 50 walla ɓuuri ɗon kadi ne wawi yande yimɓe kala saaha kono noon tigi wadde yo laamu daroy ko way noon wasa dañde kono kadi yimɓeɓe soɓe jii galle mo ganduɗa nani woni lawol yante ne waɗi numéro vert uji ganduɗa sa noddi a yoɓata kono no yimɓeɓe dañ culture noddude ɗiɗon numéro mbaɗa dénoncé kala galle mo sabu so jeeyi ari woppata hay goto a andata beele koye ɓesgu ma yanata walla ɓesgu goɗɗo ɗum noon noon komin gaddannomo ne roɓindu jayndeli moɗon bandiraɓe Halpulaar en tedduɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ayaw Pindi TV ko tuttude won aadi tan janggo so Allahu lando jaaɓi henno e banggal caméra o ko Ndeye Fatou e Thiat walla mbiyen Thiatou Walo on jarama